Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ka Jama TV ɗo, Mamadou Dawda kadi arti ka Jama TV ɗo ka hannde e mardi on, ko ɗum woni le 6 août 2024. Salmingol ɗon fof, lanndo si ɗon e jam, kala wonɗo men sibde fewndo o saa'i ɗo, haray men salminiima. Meɗen lanndo si tawi ni ko jam tun woni toon. Salminen kadi technicien ɓe meɗen ɓen ka nder studio nder ga. Hiɗen lanndo si tawi ni hiɓe e jam ka Jama TV ɗo, haray en salmini mo kala e innde mum e yettoore mum. Wonɓe en siivude, hiɗen salmina ɓe, lanndo si tawi ni ko jam tun woniri mo kala ka hikkitori ɗon. Haray hannde ka Jama TV ɗo, ko ɗum woni taalooɓe ɗiɗo no ɗo. Mi haalanay on jooni, gooto on ko hombo. Min hiɗon anndi lan. Haray hiɗon nana innde mo ɓe innata on, Paykun Juntu. Heewɓe no yi'a mo ka réseaux sociaux, on meeɗaa mo yi'ude. Haa heddii hannde. Hannde on, si Allaahu Lanɗo jaɓii, kala wonɗo ka télévision ɗo direct waaway yi'ude ko hombo innetee Paykun Juntu. Paykun Juntu, hiɗon anndi ɗon nande moƴƴa non ka réseaux sociaux. Paykun Juntu non ko kanko jantori non, kono min miɗo waawi de Mokoba Juntu, ɓaa min meɗen jooɗodi. Haray Paykun Juntu ko neɗɗo kadi taaloowo anndaaɗo, anndaaɗo kadi ka réseaux sociaux, hikkitoranɗo en e senngo France. Buy no anndi mo ka réseaux sociaux. Haray si ɓurii ɗo seeɗa, mi aray mi présenta on Paykun Juntu, kan kadi o sifo ko kanko woni hombo. Haray Paykun Juntu, on jaaraama. On jaaraama. Na laaton? Alhamdulillah. No golleeji ɗi no yaade seeɗa? Alhamdulillah. Awa, awa, Paykun Juntu, jooni jamaa on no faalaa anndude ko hombo woni Paykun Juntu, ko honno innetee, ko honto o jeyaa. Naam. Haray on jaaraama, e weltanike wonɓe e ndaarde ɓen fof. Naam. No yewtirɗon non, ko buy ko Paykun Juntu anndi ka réseaux sociaux. Haray innde an nden miɗo noddire Ceerno Saadu. Mi faljita on seeɗa ka on falja. Ko Suède mi woni. Haray ko fof kono ko Europe on. Naam, naam, naam. Ko toon mi jooɗori. Naam. Haray mi fuɗɗinoke waɗde taali e tindi ko neeɓi seeɗa. Haray woni jooni ko duuɓi 3 haa 4 woni e yawde. Naam, naam. Haray ko wano no yewtirɗen non, buy no anndi mi ton ka réseaux sociaux, kono woɓɓe yi'aali, woɓɓe anndaa ko hombo woni tigi tigi Paykun Juntu. No woni. Awa, auditeur ɓe on nani Paykun Juntu, o fuɗɗike haalde situation makko on. Haray Paykun Juntu, jamaa on no humpaa ko duuɓi jelu woni ko o jogii, ko rewɓe jelu woni ko o jogii, ko honde tuma o wayri Lagine? Naam, fewndo ni, haray ko yontere waɗi gila mi wayri kay Lagine. Naam, naam. Miɗo weltori ɗum ɗon moƴƴa. Naam. Haray ɓeyngu miɗo jogii gooto. Naam, naam. Haray meɗen haaɗi ɗon tawo. Yo Allahu barkin. Naam, haray duuɓi ɗin kadi on tino jogii duuɓi 38, ko ɗum mi jogii e duuɓi. Gasi. Awa, on nani situation Paykun Juntu on. Haray Paykun Juntu ko honto woni ko jibinaa e ka meɗen Lagine? Ko Konakiri mi jibinaa, kayinteeɗo Matam. Kono mawɓe ɓen kayinteeɗon ko Labe, Leeluma, Juntu, ko toon mi immori. Naam, naam, naam. Plus précisément, wowlugol tigi tigi on ko Juntu. Juntu, ɗum ko e nder Leeluma on? Ah, ko e nder Leeluma on, Juntu haray ka centre. Naam. Ko ɗon woni ka amen. Awa, jooni Paykun Juntu, jamaa on yi'iima ka réseaux sociaux, yi'iima ka Facebook, kono hari ka Jama TV ɗo ko hannde woni, c'est la première fois, ko ɗum woni hannde le 6 août 2024. Naam. Allah waɗi a nootike ko men invite ma kon, men weltanike ma, men weltori kadi ko arɗa nootiɗa men kon. Haray Paykun Juntu ɗo e raɓɓinɗinde yewtere nden ɓaa tan on hoƴi en, maanaa tan on no ɓiyi en. Naam. Haray meɗen faalaa anndude golle maa ɗen seeɗa, sabu hannde ko an taalanta en. Hannde min ko mi heɗotooɗo, maa mi nunna, ɓaa ko non woni fii taali. Naam, ko non woni. Haray Paykun Juntu, mi jonnitiima micro on. Awa. Haray mi weltanike on moƴƴa. Hiɗon anndi taali on, mo kala no taalirta maa no anndiri. Naam. Haray miɗo waawi wiide mo kala ko karamoko oya. Wota on tigi innu haray no waawi moƴƴa, no wi'i no eto. Naam, naam, naam. Haray affaire taali on ko non wayi. Naam. Haray mi yewta ɗo ko raɓɓiɗi tun kadi seeɗa si mi naatanen taalol ngol. Naam. Wano humpaaɓe Paykun Juntu maa faaleteeɓe ndaarugol taali ɗin. Naam. Ka YouTube ɓe yahata. Naam. Si ɓe waɗi Juntu Luulu, ɓe waawa yi'ude ɗon Paykun Juntu. Juntu Luulu. Juntu Luulu. Kala winnduɗo ɗum non ka Facebook walla ka YouTube? Non, ka YouTube, on tigi waawa yi'ude. Naam, naam. Mo yahi ka Facebook, ko Juntu Taali, on tigi waɗata. Juntu Taali. Ɗum a yi'ay direct Paykun Juntu. Ɗum ɗon a yi'ay Paykun Juntu. Gasi. Voilà. Haray ko non. Awa. Haray ko wi'ɗen kon ɗon, naam. Jooni haray ko maa hollen jamaa on kadi ko hombo woni Paykun Juntu. Non men faali. Waɗen taalol ɗo, raɓɓiɗungol seeɗa. Taalol ngol haray ko fii ngurndan e mayde fof. Haray lande aroyay e taalol ngol no ngol taalirtee noon, sabu haray kumpano toon. Gasi, gasi. Ko ɗum fonni. Jooni, naam. Hay bo seeɗa mi hiwro yimɓe ɓen. Naam. Parce que woɓɓe no heɗii en, hay olofuuɓe min mi taalanay. Naam. Mi hiwroto noon fof. Haray men salmini ɗo Kaw Yaya Kori ko Ɓunndu Njuuri, habbiɓe ɗo Paykun Juntu hannde, haray ɗon salmina. Miɗo salmina ɗo koto an Samba e nder Kokuba kurkoto ka amen. Miɗo anndi ɓen kadi no siivude men. Haray mi salmini nenan Ousmane toujours ɗon e Libéria, e Hajja Aminata Ba Bamba Kunda wonɗo ɗon e France, habbiɗo kadi o émission min e Paykun Juntu ɗo. Mi salmini kadi sonna an Ummu Hawa toujours wontirɗo ɗo e Jamñaajo, e ɓiɗɗo an on Rabiatu, ɓe fof hiɓe salmina. Haray meɗen salmina mo kala e innde mum e yettoore mum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ngeen def, ku nekk sa tur ak sa sant. Tey dañu am gan koo xam ne day def comme lu may def, mooy ki ñuy wax Paykun Juntu, koo xam ne Guinée la juddoo, mais dafay nekk en extérieur, Europe, benn dëkk bu ñuy wax Suède, defe naa foofu la ne. Léegi nag moom aussi comme lu may def lay def. Tey ñu invité ko fii si télévision bi. Tey moom mooy def débat bi. Moom na si ab pël la koy def, mais après bu ma temps bi permettre, su semaine yi di ñëw mun naa ko traduire pour ñëpp mun a comprendre. Mais pour l'instant tey moom mooy def émission bi. Paykun Juntu, bisimilla, on jonnitaama konngol ngol. Bisimilla. Haray e naatnay taali e tindi e haala pular, mi wiro, min nayi assalamu aleykum e jama on fof, min ni jam e kisi e mooɗon. E aray ko taalol ngol no yewtirnoomi noon, ko jon galleejo, ñande goo o immi, o inni wo himo faala ekkitugol ɓiɗɗo makko on ko honno jawdi ɗaɓɓirtee. Ɓay eɗen anndi ka aduna ɗo, e mo kala sagu muɗum ko hombo ɓurete ma ko ɓiɗɗo ma on. Ko on ɗon tun faala yo ɓure. E haray on jon galleejo ñande goo o immi jemma, o yahi o tawi ɓiɗɗo makko on, tawi lewru no laaɓi poy, o findini mo, o inni himo no woodi ka o faala mo nelde. O inni ka o faala mo nelde ton non, o inni wo caangol no woodi lumbeteengol, ko ngol caangol ɗon kanko hulɓini mo. O inni sabu kanko wo hari o neli ton kotiraaɓe makko ɗiɗo, kono ɓen ɓe feƴƴaali. Ko paykun makko non mo woni e yewtude, o hari anndaa kañum wurin hino marnoo kotiraaɓe ɗiɗo. E o inni mo kadi wonde himo yaha, kanko wo ko e nder faandu o waɗetee. Se wi'i noon faandu, ɓay en anndi pularji ɗin hino seedi. E no waawi wonde hara goɗɗo goɗɗum ko sañiraa wa saagaare. E ka goɗɗo ka tagaaɗo dow waawetee waɗeede. Haray ɓe wi'i ko ɗum ɗon sañetee, ko ton o waɗetee, o ñaamataa e ko woni yaasi, o yahataa hurgo, o wattaa e huunde. Kono noon o wuuray ngurndan ton. Ko noon o yaarata haa o lumboya caangol ngol. Kono baaben makko wi'i no aanini ɓe moƴƴa ko honno o lumbirta e ngol caangol. Haray waati baaben makko warri noon, weeti bimbi, ɓe ƴetti mo, ɓe waɗi mo ka duwa wonde ɗon kanko, tawi o yi'ataa, o nanataa, o yahataa hurgo, o wattaa huunde, kono o ñaamay noon ka o woni ɗon. E haray ko ɗon o woni, ɓe yaari noon haa kamɓe wonduɓe ɓen fof ɓe hewtoyi e ngol caangol. E ngol caangol noon hino anndiraa, hiɗen anndi ko wiyetee kon beɗi beɗi, ɓe wiya ɗum e haala faransi vague, hara ɗum no waɗa yaha ara. Fayda laaɗe ko ɓuri kon ko arata ɗon kon, ɗum no woowi ɗum mutinde. Ko ɗum ɗon baabe makko hulnoo. E ɓay ɓe hewti e caangol ngol, haray ɓe ka lumbugol, wonno ko satti moƴƴa moƴƴa. Ɓe yaari noon, ɓe yaari noon haa takko ka laana ka wiyetee lumbi ɗon, haray beɗo moolanaango iwoyto, ari tappi laana kan, ka fof ka lancitii ɗon. E wonɓe ɓen jokkunooɓe ɓen fof maayi ɗon, haa heddii mo kanko paykun kun. E ɓay o immike, o tawi baabe makko en hino habbii mo ton, ŋalɗini mo. Baabe makko ɓe o accunoo ɓaawo ɓen, ko honno ni ɓen ɗon hewtiri ton e jamaa wii ɗuuɗungi, fow tawi hino ama, hino weltii. Ɗum ŋalɗini mo. Ko honɗum woni ko ŋalɗini mo? E kanko emo anndi si tawi yimɓe maayi, haray ko yo wulle. O ari o tawi baaben makko no jooɗii, o lanndii baaben makko. O inni, "Baaben, ko fii honɗum waɗi e menen men arii lumbugol ɗoo, yimɓe ɓe men wondi ɓen fow maayi, min mi maayaali, tawa kadi hara yimɓe ɓen fow hino amude, hino weltii, e wona e wullugol wona?" Baabe makko wi'i, "Mi yewtoyte ɗum ɗon on tuma." Kono non ɓe wonnooɓe amude weltoo ɗoo fow, fow, ɓen ɗon no waɗa ɗum sinaa baabe makko. Baabe makko kañum no jooɗii nokku ngootu. Baabe makko inni, "Jooni, alhamdulillahi rabbil alamina, a lumbii caangol ngol mi hulunoo ngol." Inni, "Kono fayin haray no woodi kadi ko aaninimmi. Nden annde ɗon kadi ko maa ittanaami nde." Baabe makko inni, "No woodi ka mi faala maa nelude." O inni, "Kono ɗo yo mi nele ton, e a wonay ɗo seeɗa wooɗa ko yiwɗaa." E nder ko ɓe jooɗii ɗon kon, e paykun ko yi'i laakun. Mawɗo gooto no jooɗii ka nder laakun ton, hino yaha. Paykun kun lanndii baaben mum. O inni, "Baaben, ko hombo woni e yaada, ko honɗum woni kullaakun ɗo? Baay makko inni ay kullaakun ɗo, o inni wo ɗo no fokkiti ɗo e saare, o inni wo nden saare ɗon, alaa ko alaa ton. Kono yahugol ton non welaa fii. Kono wo si tawii a hewtii ton, haray hannden kadi a artataa. Kono non piiji ɗin fow hino ton. Kono ko maa ɗaɓɓaa njooɓa kelɗuka. O inni ko kan njooɓa ɗon metti heɓude. O inni ko ton o mawɗo ɗo fokkiti. On tuma o inni baabe makko, jooni non ko honto o yahata? Baabe makko sappini mo ɗon mawɗo ka woni e nder cuurum. Inni yo yaw o tawa on mawɗo ɗon. E o lanndoo mo. Ɓay o hewti, o hewtu tun, mawɗo on inni, "Mi anndi ko baabe ma immin ma." O miiji ko honno mawɗo on anndiri, sabu ɓe yewtaali. Mawɗo on inni wo no imminde mo ka o yahata, wo ka yaarete duuɓi jeɗɗi. E nder ɗin duuɓi jeɗɗi ɗon, wo ɓe immindinay mo e goɗɗo, sabu o waawataa waɗande hoore makko kanko hay huunde haa jooni. Kono ɗin duuɓi jeɗɗi ɗon, ko maa o wonda e goɗɗo. E nder ɗin ɗon haray o waawi seeɗa. E ɓe inni wo ka ɓe naɓata mo ton, si o hewtoyii ton ɗin duuɓi jeɗɗi timmi, o aray o tawa mawɗo wawɗo wowlude e mawɗo mo waawataa wowlude. O inni wo on mawɗo wawɗo wowlude, ko on ɗon hollindirta mo e mawɗo mo waawataa wowlude on. O inni on ko mawɗo mo waawataa wowlude on, ko on o wondata e mum. E ko on ɗon o wondata e mum haa o annda mo, ɓe anndindira moƴƴa, tawa hara si mawɗo o miijike tun, o waaway faamude. Kanko e haqqille makko, o miiji ko honno goɗɗo waawi yewtirde e mo waawataa wowlude. Kono o fanki tun, ɓay haray needi no woodi. Haray o jokkiri non, o imminaa ka o ɓenni o yahay ton. Ɓe yaari ɗon duuɓi jeɗɗi. Ɗon kadi tawi no woodi jogiiɓe mo, wonɓe mo e wallude. Ɓay ɗin duuɓi jeɗɗi timmi, o hewti e on mawɗo, o hewti tun, o hiwri laawol, tawi mawɗo on no jooɗii e ka yaasi. Hiɓe jogii deftere, hiɓe jogii karambol e alluwal, hiɓe winnda. O ari o hiwri ɓe. O inni ko baabe makko, o fuɗɗi tun, mawɓe ɓen inni, "Hii, miɗo anndi. Naa baabe ma dey, naa mawɗo yahunoɗaa yiiduɗaa, naa on immin ma." O inni, "Hii," o annditi. Kanko himo rewnindirde fow, ɓay mo anndi haray ko baabe makko en immini mo. On tuma paykun kun lanndi, o inni, "Aa, wo mawɗo on ɗo mo waawataa wowlude." Mawɓe inni, "Ko jooni hewtuɗaa. Yahu taw yaraa ndiyan, e jooɗoɗaa, habboɗaa haa janngo. Fewndo hiɗa duppi seeɗa." O inni o mawɗo ɗon a yiida e makko. Haray o warri non, woniri ɗon haa janngo. On mawɗo ɗon hollindiri mo e on mawɗo mo waawataa wowlude. Mawɗo o yi'ataa, wowlataa, waɗataa huunde. O wondiri non e on mawɗo, kun paykun ɗon, ɓe wondiri non e nder ɗin duuɓi ɗon, ɓe inno mo ko yo waɗu duuɓi 10. E nder ɗin duuɓi 10 ɗon, tawi kanko e mawɗo mo waawataa wowlude on, ɓe watti faamotirde moƴƴa moƴƴa ko kelɗi. Tawi jooni mawɗo on hay miijii tun, o waaway anndude. Hakken ko e nder duuɓi 10 ɗin. Hakken ko o tawi kon jooni welii mo ko duuɓi 10 o wi'anoo, o watti kadi duuɓi 5. O wi'i si tawi no newii, ɓe inni hii, no newii, o watti duuɓi, woni duuɓi 15. Kanko e mawɗo on ɓay ɓe wowtondirii moƴƴa moƴƴa. E on tuma o wayniti mawɗo wawɗo wowlude on. Mawɗo on inni si tawii himo wakkilii yaade o mo waawataa wowlude ɗum, o inni ko ɗum o faalanoo. O inni kono haɗi o lanndoo, ko ɓay o anndaa si waaway newaade. Kono ɓaa kamɓe tigi ɓe haali, ɓe additike mo. No wayi wa si tawii haray ɓe anndi ko honɗum o miiji, o ɓurti weltanaade ɓe. O yaadi tawi jooni kanko e o mawɗo mo waawataa wowlude, kamɓe wondi. O yiltiti, o hewti ɓay o ari ka baaben makko, tawi himo weltii moƴƴa. Baaben makko hewti tun, kono baaben makko kañum alaa haa jooni ɗama mbelan wi'ugol no weltii, no jalude, no waɗde ɗuma. Baaben makko wi'i, "Hari ko an mi habbii ɗoo." O inni, "A baaben." O inni, "Baaben, accee mi yewta on ko honɗum mi feƴƴinoyi. Mi yehi to oya mawɗo." Ɓe inni, "Allah jaaraama." Ɓe inni, "Ndi jawdi ɗon heɓike." Ɓe inni, "Ko ɗum ɗon wonnoo jawdi ndin, ko on mawɗo." Ɓe inni, "Jooni non, wonaa heɓugol huunde woni ko satti kon. Ko ɓuri e sattude ko jogagol ko heɓi kon. Sabu ɗum ɗon welaa fii." Ɓe inni, "Ko ɗum ɗon mi faalaa yaa waawu, ko ɗum ɗon mi faalaa yaa ekkito." Ɓe inni, "Sabu sa waɗii ɗum ɗon, naa hoore maa tun nafata, a waaway nafude buy." Baabe makko wi'i, "Hari ko an mi habbii, min kadi mi waynike. Jawle ko heddinoo ɗoo kon fof mi mooɓii. E hara jooni min kadi miɗo ƴawde e kullaakun ɗoo, mi yaha. Sabu ko jawdi buy yahata ton." O inni, "Si mi yehii, ko neene maa kadi hikkoyta ɗon. Haray ko non yaarten, an men faala taw golla, e nafitoraa moƴƴa, e gollidaa e o mawɗo ɗoo, si tawii tawoyaa men ton. Sabu mbelanno ton." Haray mawɓe waynitii mo, kamɓe kadi ɓe ƴawi e kullaakun, ɓe yehi. E ɗin duuɓi ɗon, kanko yo mawɗo ɓe gollidi moƴƴa, haa yimɓe watti iwde e seraaji ɗin kadi, ara tawa mo ɓe gollida. Moƴƴa haa yaaji jawdi ndin, kon ko wiyaa ɗon jawdi yaajiri mo moƴƴa, haa fow anndi mo. Hewtoy kadi ɗon duuɓi, neene makko kañum kadi waynii mo, inni ɓay jooni o heɓii jawdi, yo ɓe ƴettu ɗon kamɓe kadi, haray no ɓe yaara ka laakun ɓay ko ton ko maa jawdi heɓoo, ɓe yaha ka on tigi arta ton, sabu nden saare ton sa yahi, piiji ɗin fow no ton. Haray kamɓe kadi ɓe yahi, e paykun kun woniri ɗon haa o woni anndaaɗo, o iwi paykun, o woni mokoba. E mokobaaɓe kadi ɓadii mo, e o jannori ɓe. Haray taalol ngol no yewtiɗen non, ta eɗen anndi saa'i on hino jogii en seeɗa. No woniri, no woni saa'i on non ko bloqué moƴƴa. Voilà, haray ɗo mi firtana en taalol ngol seeɗa. Hingol kadi ka YouTube men ton, hingol juutina ton moƴƴa. Ella ala. Haray ko honɗum woni kun paykun? E ko paykun ko wonɗo e teege neene muɗum. Ko ɗum wannoo si baabe makko wi'i. Teege neene wonɗo ka nder reedu neene. Ko wonɗo ka reede, fii yo ɓe anndu, ko wonɗo ka reedu neene mum. Teege ko wonɗo ka reedu neene mum. Ka reedu neene mum. Ko ɓay men ɓe wi'ay teege, ko teddingol, ko reedu. No woniri, no woniri. Ɓay nde wonde mi yewta yewtereeji ɗin sago an, e no woowirmi non, ko ɗum watta si paykun e mawɗo heɗoto. Hara mi yahata e piiji ɗin mi ukko moƴƴa. No woniri, no woniri. Kono ɓay haray yewtereeji ɗin no seedi, pulal ngal no seedi, kono wiirɗon non ko yen fensitu fii yo heddiiɓe ɓen faamu. Fii yo heddiiɓe ɓen faamu. Awa hari paykun kun ko reedaaɗo, ko ɗum wannoo si ɓe wi'i o wonay e nder faandu. E ngol caangol, ɗum ko ɗum woni ko jibingol ngol. Baabe makko wi'ino mo, wo kotiraaɓe makko ɗiɗo lumbaali e ngol caangol. Ko woni ɗum wondema e neene makko heɓno deeɗi ɗiɗi yanuɗi, wondema ɓe heɓii ɗiɗo ko wuuraali. Ko ɗum wonnoo ɗum ɗon. E hiɗen anndi non, goɗɗo si jibinaama, kañum haray hino wullude. Kono hedditiiɓe ɓen fow no jalde. Ko ɗum wonnoo ko ŋalɗini paykun kun. Ɓee maayi, ɗum ko caangol ko ɓeya jibini kon. E kanko emo wullude, woɓɓe no maayi, ɓeeɗa kañum no jalde. Haray fow hino weltii. Ko ɗum wonnoo ɗum. E ɗin duuɓi 7 ɗon, hiɗen anndi kadi goɗɗo e wi'ay ko si onti timmini duuɓi 7 si toɓɓanee. Kono ɗon kadi haray fahin hiɗa wondi e maɓɓe ɓen, sabu haray huunde a waawaa taw. Ɗon kadi haray on tigi hino jogaa. E ɗon kadi haray ko non paykun kun woni ko jogoraa ɗin duuɓi 7 ɗon. E on mawɗo wawɗo wowlude mo o tawi, ko karamoko makko, ɓay o toɓɓanaama. On mawɗo mo waawataa wowlude, ko deftere nden non. E ɓay ɗen anndi en innay wi'ete si on tigi janngi, a faami deftere nden moƴƴa. Hannde kadi ko honɗum annditaa ko nde miiji, a fontay tun jannga hari ko a janneteeɗo. Tawa piiji buy a faami. E ko ɗum woni jawdi ndin. E kullaakun ko wi'uɗen ɗaa, ko si tawii on tigi feƴƴinii, si no mari njooɓa moƴƴo, si ƴawnaama e kun ɗon si yahii, e haray artata. Haray artata. E ko ɗum wonnoo mawɓe ɓen, ko wonto non ko yelotoo, mawɓe maa ko wi'ata, sago an ko yo mi feƴƴu, iwtiraa ɓaawo an. Ko ɗum wannoo si baay makko wi'i ko yo mi yahu, neene maa yaha, an kadi iwtiraa ɓaawo ɗon. Haray en arday darnen taalol ngol ɗoo, no yewtiɗen non ɓay haray tan on hino jogii en. Si tawi lannden ton haray miɗo heɗi yo mi watte Gasi, ella ala jooni paykun juntu. Haray mi weltorii taalol ngol, ngol waɗii sens. Sabu ɗum ɗoo kala heɗitiiɗo okkete hakkille. Haray kadi jamaa on ko yo anndu culture meɗen on no tambitaa. Mi weltanike ma. A iwi haa Suède. A ari a tawi miɗo waɗa tindi e taali ɗo e Dakar. Min inviti ma, ari a nootike men. Mi weltike. Wonɓe kadi ndaarde ɓen fow, ɓurte naatude ka YouTube e ka Facebook. Accon ndaarugol ka kiki kiki nete. So on heɗitike nde yewtere nde o yewti ɗo, woni payku woni mokoba, nde ɓeydete. Parce que ko science. Ko ɗum mi addata ɗo chaque yontere, chaque mercredi ka télévision ɗo. Annde dal neɗɗo, toujours, si o tabintini e culture makko on, hay diina makko kan haray himo tabintini. So woopi fina tawa makko on, hay diina kan no waawi mo perdirde. Haray ɗo o, paykun juntu, mi weltike. Ko min ɓuri weltaade. Hara ko moƴƴa non mi welti. Ko honɗum waɗi? Ɓe wi'i, gootaaku tu welaa. Ko ɗiɗo ɗiɗo weli. Yaadete. Parce que aduna on fof, so a ndaari ko paire. Na hiɗa wondi ɗo e sonna ma. Goɗɗo goo e goɗɗo no wondi e sonna mum. Ɓe wi'i goonga e fenaande. Allah e Nelaaɗo. Naange ngen e lewru ndun. Gootaaku wela, hannde min miɗo weltii. Miɗo yiɗi kadi kala maa ni wonɗo e ndaarde tawata himo nani ko wonɗo e yewde kon hara himo weltii. Parce que kon ɗum waɗi, ko hiɗen daranii leñol ngol. Hiɗen continue kadi hiɗen daranaade leñol ngol. Hara hiɗen salminde ɗo wonɓe en suivde ɓen fof, en salminii Sulaymana ɗon e Gambia. O wiino himo habbi paykun juntu ka Jama TV ɓa, kamɓe fof haray ɓe habbii lan. Hiɗen salmina ɗo esiraaɓe am bari ɓee ɗo ko ɗo woni usine ɓen na tawi ɓaawo men ɗo. Hara en salminii ɓe kamɓe e moodi maɓɓe. Hiɗen lanndoo si tawii ni kawtal ngal fof no e jam. Haray ɗo, ɓaana jooni en tonngu jamaa on, tonngindiren. Hiɗe waawi waynondirde ɗo haa laawol goo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray noon mi, ko honɗum waynitorta taw? Min mi salmini, kono ko honɗum waynitorta jamaa on? E, ko mi waynitorta jamaa on, o yewtii ɗo yewtere, ko wi'ɗon kon tambitagol ɗemngal men ngal. E, ɗon anndi e portoɓe ɓen ko ɓe innata ko wo technologie, ɗum ka haala ma woni. E, sa waawi haala ma kan, haray hiɗa waawi piiji buy, no woori ko mi waawmi yewtude e Pular, si ko haala goo mi janngi, haray miɗo mari keerol. Non woniri. E, ko haala ma kan kadi waawata ɓantude piiji buy. Non woniri. Haray ko tambitagol ɗemngal men ngal, annda kadi si tawii haray wano enen yewtayɓe ɓen kadi mi wi'ay sukaaɓe ɓen, si ko wonɓe ka réseaux sociaux, ɓay hannde haray ton on ɗon ko aduna njanɗuɗo. Aduna njanɗuɗo. E, mo kala ko accata kadi, yo accu ko moƴƴi, e eto kadi on tigi e muɗum, iwa hara ko waaju woni e iwde e konnguɗi mun ɗin, jonna yimɓe ɓen, hara on tigi heɓay nafa e mum. Non woniri, non. Kono ɓay non hiɗen anndi ɓayda ko ɓuri kon, ko wondi e nafa kon, jamaa on na ɗum ɗon ɓurta hittinde fii muɗum. Tawi ɓe welsindi. Haray ɓe weltindi. Kono min, sagan ko ɗum ɗon mi haray mi jonnata, mi waajoto jamaa on, mo kala yo wakkilo ber wonɓe e waɗde ɓen fii tambitagol ɗemngal ngal, hara kadi ko ko kelɗi, e ko wondi e waaju, ko wondi e nafa. Ɗon ɓuri moƴƴande neɗɗo. Ɓuri e moƴƴande en. Non woni. Haray ko ɗum ɗon mi mari ko mi waɗe, haray mi weltanike on, mi weltanike wonɓe e ndaare ɓen. Haray miɗo ɓeyta ɗon kadi ko honno woni ko wonirɗon ka wonɗon ɗon, ko Suède ka, ko Suède. Ko Suède, oui. Ko Suède. Ko honno wonirɗon ton? E Suède, yimɓe men ɓen, honno wonirɗon ton? E, menen e yimɓe men ɓen, hiɗen anndi yimɓe men ɓen ɗuuɗaa ton moƴƴa, haray kadi on tigi hino gollude. E, ɗum ɗo ko ko wona e jillindireede ko mi waɗata kon. Non woni. E, ɓay haray buy lanndoto ɓe inna ko honɗum gollata. Haray ko mi ɗuma, ko mi, je suis un ingénieur en énergie électrique, ko mi ingénieur jo ko électricité, ko ɗum mi gollata mum. Très bien. Mi gollata e muɗum. E, ɗon haray nde wonde tanji ɗin hino faaɗi seeɗa. Kono ɓay tun ɗemngal ngal hino welammi, Non woni. e, ɗum ɗon haray sago am miɗo jillindirde e muɗum. Non woni. Ko wano non woniri nde wonde haray tanji ɗuuɗaa moƴƴa fii yiɗugol e jamaa on, kono jamaa on hino ton, no buy kadi no heɗoo, ɓe nodda e lan téléphone. Kono ko ɓuri ko on anndi jamaa on fof haray programme ji ɗin hino ɗuuɗi. No ɗuuɗi, no ɗuuɗi. Ɗon sina hara haajuuji waɗi, e haajuuji la budda, ko sifa ɗum ɗon debbo peera e fatunde e ɗuma, jamaa on mooɓondiray. Non woni. Haray ko non, kono sina ɗum haray fulɓe men kadi hino wonda ton. Gasi. Ella ala hiɗon anniyi chaque année artugol ka men ga. Ɗum ɗon miɗo wondi e anniye, si tawi wuri sago a wurin, haray e hitaande nden si on tino marno feere, e waɗugol laabi ɗiɗi hino moƴƴi. Très bien. Mi nanno baaɓe ngal nde goo maaku no yewtere on tumari ko mi paykun. No woniri. E, ɓe inni wo ko welni, wo ko anndirte sooriijo wo si tawi o fooloyi e gere, wo ko so arti ka makko o maayaali. On tuma on tigi miiji ko honɗum woni ɗum. Kono jooni on tigi waawi faamude, No woniri. E, si artugol ka mun on, wa ka ma ala. No woniri. E, ka goɗɗo ka goɗɗo tun. No woniri. Ka ma on, on tigi hewtii ɗo, ari yahi ka meɗen to, e, ko welo welo ko haa wano muɗum. No woniri. Awa, e memay toɓɓe ɗiɗi. Naam. Enen sortisa yaltuɓe ɓen. Woni ka wonɗon to, woni ka men woni ga. Ko honɗum conseil ton enen Guinéenɓe ɓen wonirɓe ɗo ɓen? E, mi attora yo anndi mo kala ko anndi kon, e, min ko ton mi woniri. E, mi woni ton duuɓi heewɗi jooni, mi heɓi ton duuɓi 20 miɗo ton. Onon kon. E, haray min ko wonirɓe ton ɓen mi yewta. Min han, e, ko mi honɗum mi wi'ata, hiɗen anndi goɗɗo waawataa nanngidude sariije ɗiɗi. Gasata. E, laawol ngol kadi no woowi laawi ɗiɗi. No woniri. Hiɗa waawi arde ɗo e buruure tawa baape hino heewi. No woniri. Ko piiji ɗiɗi waɗata. Ko si a woncitay baape ɗe yaha haa muutoyoɗaa, jokka laawol ma yaha. No woni. Ma ƴetta kaafa hun fertoɗaa. Si a wii non a fertoto, yaawata. Yaawata. Kono kala ka feƴƴuɗaa non kadi haray a feƴƴi. No woniri. E, buy yahay ton, si tawi on tigi heɓii feere waɗugol ko wiyetee kon, e, formation, ko wiyetee kon mecce, jannga seeɗa, no wona woniri wo haray hino moƴƴi. No woniri. E, buy yahay ton, ɓe yaafo, wona yawagol goɗɗo mon e yewtirde, wona fii miɗo ɓuri goɗɗo goɗɗum mon e yewtirde, ko yewtere tun wonɗen e waɗde. No woniri. E, on tigi ɓe jokka golle hoy goo, tawa hara feere no woodi no woɓɓe ɓe tawata hara ɓe mara on opportunité, tawa ɓe mara nden feere. Kono marɓe feere ɓen, min ko mi conseillata ɓe kala heɓɗo feere, yo on tigi wakkilo jannga. Hannde aduna on ka fewndi ɗo, woni aduna, e aduna ganndal. No woniri. E, haray mo kala, e, ko ɗum ɗon mi ɓurta conseillde buy, sabu miɗo anndi haray ɗum ɗon hino woodi ka tawata, e, ŋakke no woodi e muɗum moƴƴa. No woniri. Mi watta e ɗon kadi fay no mi yewtirta non wano fii réseaux sociaux on, ɓay hannde ɗen anndi fof ko ton woni. Yewtugol dow yewtereeji ko tawata hara on tigi no anndi, e, mawɗo no waawi ndaarde, paykun no waawi ndaarde, wano mi yewtirta non fii taali ɗin. Waɗi important. E, buy ko ɗo yewtanmi hannde min, alhamdulillahi rabbil alamina, wonaa mantugol hoore am mi woni e yewtirde ɗo. E, tagaaɗo ñande sikki ɓuri goɗɗo o, ko nden ñande o ɓuri jaasude. Nden ñande ra e leydi. E, awa haray ɗum ɗo wonaa ɓurgol goɗɗo anndude. No woniri. E wano bappiraaɓe an e mawɓe buy nodday lan, e hara ɓe weltanii lan e sabu piiji ko mone waɗde kon. E suddiiɓe kadi e hannde aduna on fof international, ɓe nodday lan, ɓe inna mi hari ɓe heɗoto musique ɓe acci. Ɗum ɗon fof mi taway ko ɓay haray ko wona yewteede kon, haray nafano ton, tawa kadi yewtere nden ko tawata hiɗa waawi heɗodude e paykun e mawɗo on fof heɗodo. Haray mo kala yo eto, goɗɗo non ko eti wo ko eti ko hakkundeejo. Ɗum ɗon goɗɗo wonɗo parfait alaa. Haray ko yon tigi wakkilo, haray min ko wanno mi mari ko mi ɓeytana yimɓe ɓen. Awa, gasi jooni, sonnaaɓe men ɓen kadi, ɓaa ɓen kadi no du'a jonneede leçon. Naam. Haalen, toroɗen ɓe yo ɓe jaɓu. Naam. Ɓaa toujours ko konnguɗi moƴƴi ɗi suɓeten, Naam. yewten. Ko honɗum wawɗon conseil de sonnaaɓe meɗen ɓen? Hiɗon anndi jooni, ko buy ɓe intéressé, e surtout onon wonɓe wano Suède. Jooni non ngol intéressé gol bona, parce que ko moodi ma. Kono wata ƴettu hakkil ma kin fow, tawata an ko ɗum ɗon tun visata, a waɗaali fii no moodi ma kelɗira. Conseil on ɗum ɗon sonnaaɓe ɓen kamɓe kadi ɓe faama. Ɓaa sifa mon buyno ton. Naam. Sifa mon kadi buyno acci ga sonnaaɓe. Naam. Memon nden toɓɓere ɗon seeɗa. Min ɗo ko mi mari ko mi yewta e ɗum ɗon kon. Go'o taw ko mi innata si tawi sonnaajo hino Afrique, o kanko e wonɗo Europe ɓe yiidi, ɓe yewti. Hannde piiji buy no waɗa, hiɗe yiwde ko woni e feƴƴude. Yo ɓe yewtu, ɓe haaɗa ka yewtere. Go'o on taw mi mema ɗum ɗon, wota jaɓu ƴettugol vidéo taw filmito naɓana goɗɗo sabu hoolaare, sabu goɗɗo ɗa waawi hoolaade on tigi ka raɓɓiɗi. Ɗum ɓuri dangereux na. Ɗon taw ko ɗum ɗon ko go'o. Sabu ɗin piiji ɗon fof no waɗa. E ka ɗum ɗo waɗi wo, ko wiyetee kon kadi haray respect, ko ɗon fuɗɗoto yaltude hakkunde ma an e on tigi. Haray ɗuytike buy. Haray ɗuytike. E ɗum ɗon wonaa ko moƴƴi. E hannde kadi worɓe buy kadi no ton, mi anndaa, mi waawataa ñaawde ɗum ɗon, mi wowla. No woodi waɗayɓe ɗum ɗon fii tun ɓe yi'a goɗɗo, ɓe inna, "Iɗa welan min, miɗo faala ma jombude, miɗo faala ni e ni." Kono ɓay tun on tigi no anndi ko ngol laawol ɗon waawata rewande on tigi haa henndoo ko faala henndaade kon. Ɗum ɗon kadi no trompa buy. E haray sonnaaɓe ɓen kadi wano wonɓe ton kadi jombuɓe ɓen, hannde ɗo a waawataa wiide a jombay goɗɗo tun inna janngo mi naɓete. Si arsike on tiino ton, hannde ko min ko mi yeli, ko miɗo jombi ɓeyngu an no ɗo, ko yo Allaahu newnan mi wuurda nokku gootu. Mi anndaa noon si ko ton e si ko ɗo. Min ko ɗum mi wi'ata. E ko Allah on anndi ko honɗum ɓuri e moƴƴude. Haray ɗum ɗon ko ɗum mi innata. Haray wano sonnaaɓe ɓen kadi ko mi waajoto, e hannde sonnaaɓe buy no anndaa si tawi goɓɓe goo kadi si tawi hollaama giggol moƴƴa, maa si tawi ɓe immike ɓe yahii ton, ɗum ɗon koko men yi'ata. Naa fow dey. Kono si ɓe yahii tun, ɓe heɓii ko wiyetee kon droit seeɗa ni, hannde kadi ɓe iway ka ɓe wonnoo ɗon, ɓe wona e niveau wonde ñalawol ngol alaa jon, eyo, jawre jeyaande ka buruure. Voilà, ɓen ɗon noon jattino no bonnande ɓe tawata waɗata ɗum ɗon ɓen. Sabu a wowlay tun ɓe jonne ma misal, ɓe nayi kaarijo ɗa ko waɗi. Min mi yii ka waɗi, miɗo waawi kontude haa 10. Anndi ɓe innay si Samba bonɗo lumbi, Samba moƴƴo ko kara han feƴƴirta. Awa. Tawa ko woni e moƴƴo on kon, wonaa ɗum woni ka bonɗo on. Kono ɓaa tun bonɗo on attike. Ɓe wii si tawi woni nagge woɗewe hawiima, ka yiɗaa waande mboɗeere wa a rentoto. Ko noon woniri. Ko noon woniri. Awa ɗon ko noon woniri. E ɗum ɗon menen mi yii ɗum ɗon ka waɗi e nokkeeli buy ka tawata suddi ɓen, e on tigi aray tawa hara hino joginoo haldigal, si wonoyi ɗon seeɗa, itta ɗum ɗon, waɗa goɗɗum ngoo, wona haa worɓe ɓen hula. No wona woniri noon, no woniri noon kadi, no woodi worɓe goo kadi ɓe tawata kañum kadi hara moƴƴa. E ɓay ko wiɗen kon ko cenɗe ɗen fof woniri. Cenɗe ɗen fof no woniri. Haray hiɗen anndi kadi si tawi goɗɗo jombi hannde, si tawi no mari ɓeyngu hannde, aduna on ko fewndi ɗo, haray ko yo wallindire, on tigi kañum kadi giggol no tawa e yurmeende. Ko ɗum woni ko yurmeende nden. Sabu goɗɗo kala mo yurminɗaa, hay si on tigi feggike ɗo, ara imminaa mo, wallaa mo, on tigi immo. Ko ɗum woni yurmeende nden, ko ɗum woni yurmeende. E yurmeende nden kadi haray no tawa anndangol on tigi, an e on tigi, si tawi hiɗo wondi, yi'a yangi makko kin, ko honɗum o woni e waɗude, ko honno o woni e gollirde. E ɗum ɗon fof kadi ko anndangol on tigi, ko honno nawrata dépense ji on tigi, ma ko honno ni gerrata, yurmondiron. Annen mo ko ɗum ɗon mi faala wowlude, ko yurmeende. Ɗum woni yurmeende. Voilà. E ɓay haray piiji ɗin ɗon, ɗum ɗon ko huunde ko luggunde non. E no satti e yewtugol, kono ko ɗum ɗon mi memay seeɗa, ɓay haray on tigi yi'i ka waɗi. Non woniri, non woniri. E ko ɗum ɗon haray mi mari ko mi ɓeyta ɗon. Gasi, ella ala. Jooni, kono batte heɓike ka men ga ka. Non, non, non heɓike. Awa, yo Allah o ɓeydu. Amin. Waɗa fiira e barke, e ko jokka kon. Amin. Ko honɗum kadi waawoton yewtude laamuuji meɗen ɗin, ɓaa ko haa e laamu, haa e laamu. Hannde, se woni extérieur, ɓernde men ɓutti, ko si laamuuji men ɗin feppi. Se woni extérieur, Ɓerɗe men ɗen sofi ko si laamuuji ɗin luutondiri. Enen ko ɓuttu yiɗɗen, surtout enen wonɓe voyage ɓen. Hara hiɗen ƴetta exemple ka wonɗen ɗon, si ko sago men, Guinée koye wawa Sénégali. Wa ko Sénégali ɓurat, ɓuri jogaade développement. Ko honɗum conseillé toon lamɓe meɗen ɓe? E o anndi ɗum noon ko wiyetee men ko yewtere luggunde noon. Hannde ka woni ɗo, en fof hiɗen reeni ko honɗum fewndi ka meɗen. En fof ko yela gooto jogiɗen. Ko yo Allahu okku en lanɗo golloowo le ndi yurme jamaa on. E sabu so a wii a toɗɗoto ɗo jooni, min miɗo faa laamu an yo laamo, ma yo woɗa laamo, on tigi yaha jooni. Hannde no annda ɗo, laamiiɗo o, si tawii tun on tigi no yurme jamaa on, haray hino moƴƴi. Ko ɗum ɗon noon woni en heɓaali tawo. E ko honno mi yewtita ɗum, hannde miɗo anndi, e miɗo mari siɓɓe buy. Ko ɓuri e sattude fof ko nde goɗɗo darna suudu haa moƴƴa, waɗa baafe, soka, naata e ndun suudu, waaloɗa, ɗaanoɗa, goɗɗo ara bonna ngal baafal, yaha naata tawe ma ka nder suudu ma nder ton, e an e ɓeynguure ma. Ɗum ɗon tun hino hulɓini. E ɗum ɗon si tawi hara sécurité ala, ɗum ɗon tun se memi, ɗum ɗon tun no hulɓini taw e leydi. Donc tawa noon hannde noon kadi ko fewndi ko mbay hiɗen reeni ko honno ndiyan e courant e piiji ɗin fof. Kono ko atti kon taw ko hiwaare taga. Hiwaare heɓa jam. Heɓa jam. Sa heɓi jam, kala ko fawti ɗon ko bénéfice, kono ko jam o woni nene o. Ko ɗum ɗon. Pelletti ɗum. Sa bonna hara hula. Awa ɗum ɗon, e haray ko yo Allahu okku en waawɗo wawnude ɗum ɗon, e sanzana en piiji ɗin no ɗi wayi noon fewndo ɗo. Awa, gasi jooni, ella ala, hiɗe waawi hattude ɗo ɓa tan on ko ɗum woni o raɓɓiɗi, e waɗi yewtere seeɗa. Haa laawol goo. Haray Paykun Juntu, on jaaraama. Paykun Juntu hewti hannde ka Jama TV ɗo, salmingol ɗen yo auditeur ɓe Jama TV. Haray ko ɗum kadi min waawi hattinde ɗo yewtere nden, parce que tawi tan on no faaɗi. Himo occupé, miɗo occupé. Si min noon mi occupike, itti e sikke kanko arɗo ɗo ruttotooɗo kadi. Haray o yi'i kaka yaasi woni ko min fotti kanko e sonna makko. Ɓe fof ɓe taƴi lakkere. Kono noon ahadi bil ahadi, neɗɗo so woni julɗo, o tabintini pellet ko julɗo, kala ka ɗimmoojo makko noddi mo, o noototo. No tawa e respectugol konngol muɗum, no tawa e hunnugol ahadi. Neɗɗo a waawata wonde julɗo, hara a hunnata ahadi. Haray julɗuyaagal ma ngal hino manki. Haray on jaaraama. Haa laawol goo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.